jamhire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diwol Sare en garti hande oɗo ñalawma dimanche hawri ko gollewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi addan ɗon kabaruji moɗon ndemgal Pulaar titre uji meɗen ɓurɗi mawnude ko tonta Colorado janngu mbangu toon nokku mo ganduɗa kamɓe juif ɓe ƴewanno testude ko fate en yimɓe maɓe nangaɓe toon to Gaza tumaɗo en wayno wiya haalama hol kañum hande toon to États-Unis ma en ƴeew kadi hono kamɓe FBI ɓe jeeyi toon to New York ɗum noon ko bureau Nadler noon ene wayno ko représentant démocrate wiide maɓɓe ngoɗo bureau congressman mo New York tuno toon yimɓe pour waɗannoɓe seppoji habaruji men international ma en jaa toon to Ukraine ene wayno ko ɗumnade ko ñalli toon hande hono kamɓe Ukraine naɓe mbawi neldude bomboji kewɗi ɗum noon par drone aji toon nder Russie ɗum to woɗɗi e nder Russie kene won ujunnaji 4 kilométre ɓe mbawi bonnude base uji militaire uji habaruji men cakkitorɗen ko toon to Pologne candidat ji ɗiɗi élection ngaji présidentiel toon to Pologne wayno ko résultat ji men ha andi ala ko laaɓi hen taw ɗamina en subaka altine keɓe résultat ji hol gañiɗo ɗiɗo élection ngaji présidentiel toon to Pologne ɗum woni titre uji men e oɗo journal hande mo mbaɗan toon dimanche go lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi ma en gartu joni e dasuji. أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البولاريين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio Jogol Sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko waɗanede publicité reportage communiqué e erango radio Jogol Sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggondirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio Jogol Sare ni radio ay aga qibaru kinni i wakati radio Jogol Sare a wi kittemberini kasu kahumanto kannu kusu kahumanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru bangande akittemberin tenga katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani bismillah. radio Jogol Sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninké olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jogol Sare tàllal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jogol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jogol Sare jaam hiira moon binden gardin men yenno toon to États-Unis ɗum noon tugnade hande e habaruji gomriɗi toon to ɗum noon ko wuuro wiyeten buldo neɗɗo goto arino toon e nokku yimɓe heɓe ndenduno toon taw ko yimɓe ƴewannoɓe fuɗi toon yesso tribunal uji pour wiide wonde ko yimɓe Israël naɓe hande ɓe heddiɓe toon to Gaza kamɓe États-Unis wot koɓe kaalen kono kanko ene wayno caggal muɗum o ƴefti députoji jeygol o werle e yimɓe he tugnade hande habaruji gomriɗi toon taw ko Associated Press haali ɗum ene wayno ko jeygol ngol werligol gañi hen ken woni yimɓe jeegom ɓe foof ko mawɓe tugnade hande habaruji gomriɗi toon gañiɓe hen ɓe fof ene wayno ko tuggi jaaro duuɓi 67 ha 70 donc tugnade hande habaruji gomriɗi toon FBI a haali hol kanko andi wonde ko wiyete ko Mohamed Sabri Soliman o yaara ko duuɓi 45 e wayno oɗo sa jono mono nanga pour wiide maɓɓe on ene wayno ko gueɗe ɗe waɗi ko terrorisme ɗum noon ko waɗi boniyankagal ɗum noon andaka taw holko woni sababu kanko waɗi ɗum kono ɓe mbi nde werloto ngolɗo jeygol de kanko hoore makko wi ko yo Palestine yo his yo Palestine won libre. ɗeɗo caɗele baɗɗe hannde kadi ene wayno ari ko caggal jonti ɗiɗi caɗele goɗɗe bannoɗe toon to ambassade gonɗo toon to Washington caggal nde neɗɗo goto yaano toon sara oɗon ambassade ayni piyanɗe ɗum noon ene wayno ko toɓɓuno ko yimɓe ɗiɗi liggotoɓe toon to ambassade mo Israël gonɗo toon to Washington donc tugnade hannde Associated Press ko haalata wi ɗiɗo fitinaji fof ko sibabude wayno ko guerre gonɗo toon to Palestine ɗum noon hakkude Israël e kamɓe Hamas oɗo guerre kadi no wayno baɗɗo puɗɗiɗo gila ñande 7 lewru octobre tan ujunnaji 2023
tungna da handi Associated Press ko hali ko kambe Israel ɓe mbi wonde ko en wayno ko kamɓe Hamas naati toon to Israel ɓe mbari ken wona ujunere temedde ɗiɗi neɗɗo e kadi en wayno ɓe ƴefti dahade nden ken wona temedde ɗiɗi e capanɗe joyi neɗɗo ɓeɗon yimɓe ha hande en wayno goppaka to hande tugnade habruji gumide toon e wonde kamɓe Palestine walla kamɓe Hamas e ɓen continue jogade ken wona ko famɗi fof capanɗe joyi e jeetato to neɗɗo taw ko yimɓe Israel naɓe mofti men ɗum noon to guero ko waɗi ko en han tugnade kadi Associated Press ko haali wi wonde ko Israel naɓe sibabude bombardement ji mumen toon ene hiisa wonde kene ɓuura capanɗe joyi e nayyi ujunere neɗɗo maayi toon to Gaza mo Hamas kañum woro mum contrôle ɗum no fof ɗiɗo oɗo hiisi noon ko tugnade hande e ministre toppitide ko fate cellal toon to Gaza ha hande tugnade hande koɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɓeɗo maɓe fof kadi wi wonde ko ɓuuri hen hewde ko yimɓe ko rewɓe e sukaɓe ɓe kaala noon est ce que ɓeɗo ene waɗi hen civil en walla combattant en ɗum noon ko oɗo guerre kadi sibabu ndu muɗum 90% e yimɓe jen honnoɓe ɗiɗo nokkuji ene wayno goppude nokkuji men jogui hande habaruji men to États-Unis toon to New York tugnade kadi e ko Washington Post holli ono yimɓe agent ji fédéral mbawi nonade toon e bureau makko kanko Jerry Nadler nan ko représentant New York ɗum noon en wayni ko kamɓe nadde ɓe toon ɓe gari ɓe mbi wonde ko oɗon bureau ɗo woni ɗo henna kadi bureau Homeland Security nan caggal muɗum e wiide mabɓe kadi ko woni yimɓe sappannoɓe ne corni e oɗon bureau tugnade hande habaruji gumriɗi e Washington Post ko haali wi wonde ko neɓe gari nde ɓe mbi wonde ko kamɓe koɓe yimɓe agent fédéral ɓe gari ko ƴewde huɓere nde taw ko huɓere fédéral e wiyama kadi e wiide mabɓe kadi ɓe mbi wonde ɓe nde kuccite e yimɓe liggotoɓe e bureau kanko Jerry Nadler ɓe mbi ɗum wonde ko wiyama woni yimɓe sodniɓe e bureau moɗon ɗum noon emin poti ƴewde ɗum noon caggal muɗum noon nde ɓe dañi ɓeɗon cali ɓe naata ene wayno koɓe nangi hen walla ɓe nangi hen neɗɗo goto liggototo toon caggal muɗum ene wayno ɓe porsi ɓe naati toon kono noon ene wayno caggal muɗum ala moɓe tawi toon ala moɓe nangi ɗeɗon gueɗe ene wayno muusimo kanko représentant démocrate New York o gonnoɗo toon oɗon saaha to Washington e nder ko haali wi wonde ko kanko jirnaɗo wi ko président Trump e département Homeland Security gueɗe ɗe mbaɗata oɗo saaha joni enen gaddi jibru surtout enen gaddi kulol e communauté ji gonɗe États-Unis ɗum ɗon ko surtout kadi ɓe kutoro hulɓinde yimɓe ɓe kutoro kadi taw ko citoyen ji walla hayso wona citoyen ji ko peeje ɗe kelifaka kadi ko hunde dangereux wonande e tugnade hande ko haali o wi wonde ene wayno ko kanko jeerinadel wi wonde ko fayinimo oɗo saaha joni ko yimɓe liggotoɓe makko est ce que ne keesi donc wi wonde ko hay goto nanggaka toon ene wayno ko situation caggal mum deeƴi joni noon wi wonde ko fayire makko toon walla ko hayimo tan ko ñaarande kolinde e surtout yen gueɗe ɗe ganduɗa no mbaɗirtani hen taw ko kamɓe département Homeland Security waɗa ɗum toon to New York ɗum noon ko hunde New York kadi e nder leydi États-Unis fof ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa meeɗani yiyede kadi fotani wadde o ƴeftudeɓe décision eɓe naata bureau mo ganduɗa taw jeeyi ɗum ko liggotoɗo e congrès e kadi no nanngude goto e liggotoɓe muɗum ɗum ɗo enne ko hunde nde ganduɗa henna ɓurti wonde foti wonde ko ɓe jalti keeriɗo koɓe poti wadde o wi wonde Donald Trump e département Homeland Security ne poti dartinde gueɗe ɗe mbaɗata oɗo saaha joni surtout enne kadi dartinde peeje ɗe jogui ha hande kontinde ne nangga yimɓe immigré ji ene nawa ɗumen dokkani ɗumen ko wiyete due process ɗum noon firti wonde ko ɓeɗon keɗaka toon to tribunal walla keɗaka même to immigration kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare habaruji men international giɗeɗen ko toon to Ukraine tugnade kadi e ko journée ji kewɗi kawɗi hen jaa hen NPR en jaa hen radio France international en jaa hen El Jazeera hono kamɓe Ukraine naɓe mbawi wallade hande drone aji kewɗi toon to leydi Russie tugnade hande habaruji gumidi toon woni ko won drone aji jeehi ha ken wona ujunaji 9 kilométre e nder Russie e kadi ene wayno ɓe mbawi toɓɓude avion ngaji kewɗi tugnade hande communiqué gumidi toon to Ukraine ɓe mbawi toɓɓude ken wona 4 avion ɗi ganduɗa henno taw ko kamɓe e Russie naɓe ɓe kutorto noon pour bombardude toon to Ukraine donc tugnade hande habaruji gumidi toon ɓe mbi wonde ko ɗiɗo opération ngaji ko opération ngaji pewjunode ko ɓooyi nokkuji toɓɓaɗi ko base gonɗo toon to mo mbiyata Belaya ɗum noon ko base gonɗo toon to région Irkoutsk ɗum noon woni kene ɓuuri ujunaji 4 kilométre hakkude muɗum e Ukraine
ɗum noon ngol ɗo woni laawol gadduno hono kamɓe Ukraine ɓe mbawi hutorade ɗiɗo dronaji taw ɓe mbawi wirlade ɗum to woɗɗi e nder Russie. ɗum noon tugnade hande gouverneur biyeteɗo Igor Kobzeva o wi ene wayno ko dronaji ɗi ala kulol bangol toon pour yande civil en. ene wayno nguɗo janggo kadi ari ko ñalawma hade kamɓe délégation maji mabɓe Russie e Ukraine en poti fottude kadi ruttade toon to Turquie joddade kadi haaldude. ene wayno ko ende caggal attaque ono kamɓe Ukraine ɓe mbi wonde délégation mabɓe ma ya toon e puis kadi délégation arduto ɗum ko ministre gardiɗo défense mo Ukraine kañum yahata toon siftindon tan e wayno ko délégation ngaji ɗi kawrino toon to Istanbul kadi to Ukraine ñande 16 lewru mai e mbawino kadi e oɗon saaha nanodirde e gueɗe kewɗe surtout henna ko wostodirde prisonnier ji donc ɓe mbi donc ala goɗɗum ko haalno hen oɗo guerre noon siftindon ko guerre puɗɗiɗo guila e février hitande ujunaji 20 nden Russie wiya hen e Ukraine donc ko wawi wonde foof kamɓe Ukraine ɓe mbi ko wonde ko alay saago cessez-le-feu fof wona ko yacci e cessez-le-feu kadi taw ala conditionnel. Habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Pologne tugnade kadi woteji baɗɗi toon hande dimanche ono kamɓe Pologne ne wayno ko candidat ji ɗiɗi gonɗi toon ɗi ganduɗa taw ko hen goto ko kañum hoɗum ko Union européenne support ɗum goɗɗo o kañum hoɗum ko nationaliste ne wayno ɓene poɗodira wiide wonde ko goto fof wiyata ko kañum gañi. kikiɗe hade hirde wonno ko kanko biyeteɗo Varsovie Rafale ɗum ko pro européen donc Union européenne kañum hoɗum yiɗi suppurdemo ko kanko joguinowo kene wona 50,3%, o etone jogui 49,7%. kono ene wayno koye kiiɗe ɗiɗon chiffre uji kadi change hono kanko wiya donc ene wayno ko kanko jogui 50% de voix contre 49 taw ko neɗɗo pro européen o jeeyi ɗum. ɗum noon ene wayno ko oɗo saaha joni bureau ji ɗi foof ene wayno limama ha heddi 10%, donc jara 90% bureau ji résultat ji mum jalti. donc en ɗamina ñalawma altini 2 juin hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyyi ha ɗum hakkille keɓe résultat ji définitif pour ƴewde hol gagnotoɗo e ɗiɗo élection ngaji. donc e tugnade hande habaruji gomiri to radio France international so tawi kanko Karol Nawroki gagni ka jaro duuɓi 42, so tawi ko gagni ɗum firti wonde ko parti populiste gonɗo toon to Pologne kañum hoore mum ene wayno ko ma wurono pour faade Russie. ene wayno ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa ko jogori waylude gueɗe kewɗe wonande oɗo guerre gonɗo hakkude Russie e Ukraine oɗo saaha joni surtout wonande Union européenne. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogonnoon e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma dimanche 2 lewru juin hitande ujunaji 25 gasi haalaɓe ɗum noon ma en gartu janggo so Allah jaaɓi ko musidɗo mon Amadou Touré haldanomo yen mbaale jaam on jarama.